weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa. weltare tv takkusana yoni to takkusana yoni to wendu bosoyaɓe to wawde to hammadi hunare to seeno paalel to sinthiou bamambi to kanel to ɗayba ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamidou to ndendori ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie. laamu leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima yitude yimɓe sappo e nayo wonduɓe e rafi boros keso mo hinde omicron ha joni to leydi Mauritanie. laamu ngu holliri wonde kay ma darano dole mum ponno ɓe mbawa safrude ha sella on biyeteɗo Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo ardade leydi ndin to leydi Sénégal ko debbo goto yooɓi fittandu joom galle mum to leegal biyetegal Ouest Foire nder Dakar. to leydi Mali aljuma hande subaka teskama tigui ko wat boni ɓe mbaɗi janggo mumen e poste de sécurité mo wuuro witego dande siro ene tawe nder fande sikaso. bisimilla mone ketti hotodirte joni janiɗen. ɓatake tintinde ko fati e ziyara ceerno Hamidou Ndendori. hono ceerno Barosal ko khalifa galle ceerno Hamidou to Ndendori. hono ceerno Ousmane Sall e galle muɗum e famille Fatimata ceerno Sall to Semme e famille Mariata ceerno Sall to Ndendori. famille Aminata ceerno Sall to Dakar. famille Habsatou ceerno Sall to Dakar. famille Mamadou Djibrilou Sall to Ndendori e famille Samba Djibrilou Sall wondude e famille Demba Djibrilou Sall e famille Adama Djibrilou Sall kala e ceerno Alassana Talla to Wodobere e kamɓe kala noon eɓe tentinne eɓe tiddinira dendagal julɓe kala eɓe teddinira ɗum ko fati e ziyara ceerno hono biteɗo ceerno Hamidou Ndendori. kono noon kadi eɓe teddinira ɗum zawiya ceerno Hamidou foof ene teddinira oɗon ziyara dendagal guure takkiɗe Ndendori kala ko ene teddinira ko wayno wendu bosoyaɓe ko wayno wawde seeno paalel naɓe hammadi hunare naɓe sinthiou bamambi naɓe wendu nodi naɓe semme naɓe silla jomto naɓe e ko taari ɗum kala ene bisma e oɗon ziyara dendagal almudagal dendagal julɓe kala ene bisma e on ziyara o noon hitande hikka nde o waɗata ko ñande 6 lewru janvier hitande ujunaji 2021 Ndendori. siftinde on noon yettiniɗo ɓatake o ko musidɗo men biteɗo Haymoun Diallo tawateɗo to leydi Mozambique. hayo bela mi dañi bela ko ɓatake docteur Djibiso. docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno fibrome ndogam sitta kista niome prostate rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe musidɓe tedduɓe wonduɓe rafiji kala. omo safra asmo hémorroïde becce koyɗe musoje. le grand guérisseur docteur Djibiso ene yawran kadi ɓen joguiɓe caɗele ko fati e dañde ɓesgu.
le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilene bum kadi jogiiɓe caɗele kayitaji yo jokkodire makko joni joni haaju men kumto ha no hannirta ni le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilene makko e oɗo saaha joni omo tawe to galle makko kesso to legal plateau e nder kidira waɗɗani antenne Tigo caggal bureau ji Samaleka kala jiɗɗo ko hebde ɓuuri labde mbatta ko numéro ji makko téléphone 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro makko whatsapp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 so tawi kadi a yihita télégramme mayi toon golle payɗinde no fewi e rafiji kewɗi ɗi grand guérisseur docteur Djiby Sow safrata docteur Djiby Sow ene wiye en mbadden danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde capantati e goho lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to banggue karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte e ɓosoje woni YouTube miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie putorɗen Sidi Wula Zahaf ko jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri alkamisa hanki kikiɗe wonde kayi e ndera jokli leydi Mauritanie kala e waktuji nogas e nayyi cakkitinoɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temedere capantato e jeenayo neɗɗo kolkisa e ndera holkiso he noon temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe nayo e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗe ɓe noon nogas e jeegomo kepti cellal mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittani mum ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen collectif hujjikintoɓe woni tigui fedde hujjikintoɓe wonande kay on biyeteɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi haqiqa arafimo o wondi kanko Mohamed Abdoul Aziz oɗo saaha noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi rafi o omo moti nawede caggal leydi e mbaɗi évacuation heɓoyde safruji makko ɓe kolliri o wondi koko wiyete pression artérielle wondude e coagulation du sang woni tigui no annama AVC ni wondude e herka ƴerde ƴiƴam kañum tigui o wondi fano ƴiƴam fendade ko on rafi o wondi e oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi wonde directeur hôpital militaire to antiri to koko haadi kay kamɓe hujjikintoɓe wawde yettade client mabɓe hono Mohamed Ould Abdoul Aziz kanko directeur o noon o holliri ko keɓɗo yamirore kay wonde kay so wonna taw ko famille ɓurɗo ɓattademo kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz hoto jettomo ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ɗon guiri gara alkamisa hanki o noon gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui maɓe ƴettu dendagal peeje e dole mabɓe kala no ponno haaɓe mbawa safrudemo kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz hawa sella tigui hano hannirta ni ɓe kolliri noon e wiide wiyeteɗo wul e yi on kañum woni porte parole addi gouvernement woni joguiɗo konngol laamu par intérim e oɗo saaha joni o holliri tigui wonde complication bawɗi heɓede hen kala ko ha tengti noon to banggue ɗaccudemo yaademo safroyade caggal leydi kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz wonde kay ko kayida judiciaire ene fawi e dow makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie alkamisa hanki o laamu reɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui kamɓe halfinaɓe ko fate cellal wonde kay sappo e nayo neɗɗo jiitama ene gondi e oɗo boros kesso biyeteɗo boros kesso coronavirus biyeteɗo omicron ɓe tawi tigui ene wondi hen ɓe kolliri noon ko Sidi Wula Zahaf jaagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañuma ɓaƴini kabaru o wi noon wonde ko capanɗe tato neɗɗo kolkisno tumanoɓe wonduɓe e ona boros biyeteɗo omicron kono ko sappo e nayo e mabɓe tawa e jaati ko fiɗaɓe boroso laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe jamiri kay oɗo saaha joni yo yimɓe dutto ko wiyete des mesures barrière ɗi kewno wadde ko adi kay oɗo saaha joni woni tigui e kala saaha wadde cumorde mumen sodorade sabunde e wadde geluji e kala saaha ɓe kolliri kadi ɓoyata maɓe mbattu hadde ko fate dente kewje no fewi to yimɓe pottata maɓe jamir kadi dendagal bureau ji laamu ɗi kala neɗɗo mo waɗani ñakku mum kay wawata yettade ɗiɗon bureau ji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mem to leydi Mauritanie koto leydi
leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum e kolliri tigui aljuma hande o wonde ko ujunere e temedde jeegom e capanɗe tato e joyi neɗɗo kolkisono e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi hen temedere capanɗe jeetato e yimɓe joyo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene hollir tigui nder temedere kala hen sappo e goho piccala capantati e goho ko fiɗaɓe hen ɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi ɓe jiitira rafi o koto aéroport Blaise Diagne temedere capanɗe jeetato e goho heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeetato kepti cellal mumen yimɓe nayo no tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal ene yaara dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɓe ƴettima capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ujunere no fawi capanɗe joyyi e joyo neɗɗo hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere temedde joyyi capanɗe jeegom ko ɗum woni ko heeɓi cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeetato capanɗe jeenayo neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri ñalawma hande o kadi ɓe jogui temedde jeegom e yimɓe nayo heddiɓe juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal police et gendarmerie nationale mbaddi junggo e fandu jamma hanki o ɓe mbaɗi opération pattamele miijo tugui kay 22 heures woni 10 heures jamma ha 5 heures subaka ɓe kolliri noon ɓe mbawi teɓade nder opération temedere e yimɓe tato neɗɗo ɓe nangui kadi sappo e ɗiɗi moto wondude sappo e ɗiɗi oto wondude e motoji joyyi ɓe nawi ɗumen fourriére ɓe keeɓi kadi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ujunere woni 92 000 francs CFA ɓe mbawi hebde ɗum tigui taw koto banggue amanduji mana haydande ewonder d'accord yo salmini ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to West Foire ko debbo goto kañum tigui yooɓi toon fittandu joom galle mum kanko debbo o noon omo wiye Fatima walla Fati gorko o noon mo yooɓi fittade mum ene wiye Oumara Gueye ko cuko Oumara Gueye noon ko duko noon hollirama tigui ko duko arno hakkude mabɓe tawa kadi duko ngo waɗi ko sanga 4 heures du matin woni sanga ko adi salatu seeɗa ko tigui duko ngo waɗi hakkude mabɓe caggal nde gorko ummino hollir tigui yidde ɓornade comci mum e yaade tigui holto foti fottoyde e ceerno muɗum on debbo noon sali tigui o yalta on waktu sali o yaaha nanggue makko wonti duko nde duko juuti hakkude mabɓe noon ko ɗon tigui gorko o huccite makko fiimo womre musde no fewi e hunuko ha wawi gañade hen hollirama ha ñiiri makko soli hen kanko debbo o noon caggal nde ɗum muusimo no fewi o ummiri e cagdele e fitina o naati to nder cuisine o ƴetti toon unuguel rof ko ɗum tigui woni ko taasi laabi ɗiɗi e hoore joom galle makko biyetenoɗo Oumara Gueye ko hen wasi fittade mum kanko Oumara Gueye noon hollirama tigui o wonano karɗo cellal no fewi yantude kadi e nden fiyande ko ɗum saabi noon o wasi hen fittadu makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so ɗum to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen aljuma hande o capantati e goho lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko saggataɓe joguitiɓe ha teddi taw ko tumaɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe kañumen mbaɗi janggu mumen e nder poste de sécurité mo wiyete wuuro wiyetego dande sero noon ene tawi nder région mo Sikasso bilan provisoire mo puɗɗiɗen hebde noon ɓe kolliri tigui taw kadi ko bilan mo laamu ngu rokkiri wonde ko gendarme goto wasi hen fittade mum gendarme goɗɗo kadi barmi hen barmande musde no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeenade Tombouctou noon e yamirore commandant de la région 5e région militaire kanko kadi woni chef secteur 3 hono colonel Mamadou Souleymani Koné o yamiri tigui dadiɓe makko woni tigui FDS woni force de défense et de sécurité ko police nationale wondude e garde nationale et gendarmerie et protection civile kala nde ɓe mbaddata junggo e fandu ɓe mbaɗi opération mabɓe noon e nder wuuro Tombouctou ɓe mbaɗi opération noon ko alkamisa hanki capantati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go on opération noon ɓe inniri ɗum tigui ko imminiri opération noon ko kunan funi noon ɓe mbawi ɓe kolliri tigui wonde tigui ɓe mbaɗi ɗum noon koye nder wuuro witego Tombouctou ɓe kolliri kadi wonde opération ko ɗo kay e yontere timmude ko hanki o fuɗɗima ɓe mbarmo ɗo noon ha nder yontere maaya saabu noon yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni
ko haɓade e riwtude dendagal bandiji wuyɓe sasiyeɓe kala teskaɓe tigui so tawi tigui mayirɗe hitande nde oɗo saaha joni e fentala ne woni mayirde hitande ɓe kewi ɓeydade no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar e haɓirde he ko musidɗo moon sehil moon Raly Abouba sowto men ɗo fo ɗo hande e nder wuuro men Likseyba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.